weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukade Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi wargo mayela gambi ba fata dingira ya fallim kon waktu yoni ha to nyoro kame masina ene jia e kabruji mena daka lulnde mum jogornonde wadde no gase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru taw ko lulnde dewal Allah jokkere endam jangude qur'ana dirtinama ha no gase ɗiɗi lewru me to leydi Mauritanie landata wasulɓe kollitiɓe guiti c'était timmuɗo ɓe neli ɗum tonto feral ngam yurnitade caɗele leydi taweteɗi toon to leydi Mali wawi addude jaam e nder leydi ndi kala ko sifande Alger wi goto e taweteɓe tonto kidal woni wuldo Ramadan to Guinée Conakry de samo gonen kulhuli tinaɗi toon ko ñaw Ebola gaddunoɗo wargoji musti no fewi hitande ujunnaji ɗe 15 jeeyi sababu wittiyankoɓe kam e cetal tammingal celal ɓalli winderde kala keñurima nde cellal dumingal artata toon to Nigeria pelɓodiral hakkude leƴƴi jeeyi sababu yimɓe sappo mbasi pittali men hakkude Hausa kame Yoruba wori jo leydi ndi ƴeerima jaam joni to Burkina Faso ha to Tchad kame RD Congo ha to Rwanda musidɓe tedduɓe watto godde joni jaññoɗena ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji finatawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa woni kodonteɗo golli koro sama Ramadan ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe wonduɓe e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe gorago ɓe ngala maniyo ɓe mani mumen moƴƴaɓe joguiɓe maniyo cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra jomum ha yito hoore mum ceerno Djiby Sy ene safra musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi omo jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisalla omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala neɗɗo to woni ceerno Djiby Sy ene wiya neɗɗo kala to mbawɗa wonde e leydi oɗon mbawi gollodade ha jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafine yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu keddiɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy dendagal rafiji ɗi mbawɗa wonde so tawi a yennama ka miskine Allah mo safruma ha mbiya wen so wona gondude rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti walla janowo barogal ko ɓe ɗiɗi woni ko safrita Allah me o keddiɗo kala mo safruma ha jittuɗa hoore ma no hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e oɗo saaha joni tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ene tawe to legal ne tetta sara jeere ne tetta so tawi ari a yettima ɗon so mawɗo so suka so pullo so capato so sarkule mo mbiɗa base ceerno Djiby Sy foof ma holle ha no hannirta ni dendagal legal mbawɗa wonde Nouakchott sa ƴetti taxi a wi ɗum yo nawe to bureau ji ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 47 22 80 84 to leydi Mali kadi omo jogui toon base makko e pharmacie makko woni toon ko miñi ko biteɗo ceerno Samba Sy wonɓe to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ene wiya en mbaɗɗen danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient
Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e joyi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba so tawi ko leydi Sénégal no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so hollirde yimɓeɓe oɗo hen mboros ɗo yarata wo holliti ujunnaje ɗiɗi e capanɗe joyi e jeegomo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani gondi hen koɓe temedde ɗiɗo e capanɗe jeegomo e jeetato temedere e sappo e jeenayo ko memonirnoɓe eɓen wondunoɓe oɗon ñaw temedere capanɗe nayo e jeenayo ko raɓaɓe anda ka raɓi ɗumen temedde ɗiɗo e capanɗe joyi e ɗiɗo keeɓi cellal mumen capanɗe jeegomo e tato ne tampima ballita e fofandu yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen so en garti e lulde kala hittande lulde dewal Allah lulde jangude Qur'ana duwade kono ne kadi nehde pittali faade e jomiraɗo ɗum woni ko yiɓɓinte kala hittande toon to Madina Gounass woni Daka mo Madina Gounass timnoɗo wadde lulde muma no gase jeeɗi nduɗo hen lewru ha jeetati lewru faandu ceerno Ahmadou Tijane Ba Madina Gounass ngam soynade oɗo hen mboros ɓurɗo ƴellitade daga leydi ndi jeeyi sababu hanki kalfinaɗo konngol mo Madina Gounass woni ceerno Ibnu Oumar ceerno toon to Bab Dakar yaltini konngol mum holliti oɗo saaha mo gondena e yamirore ceerno Daka o dirtinama ha no gase ɗiɗi lewru me caggal korka so jomiraɗo hodiri taw koye ndeɗo hen hittande ɗe mbiya tan yo jomiraɗo hawri din en hen ha joni koye Sénégal keddoɗen suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal oɗo ñalawma hande ɓe joɗima gam suɓade ɓen sappo e goho jogorɓe rewindade oɗo saaha mo gonen Pele Ousmane Sonko gam ɓorde wutte mum teddungal ha wawa darade e yeeso ɓen loskoɓe ɗum ko tuma waɗi walla waɗani beele wawa rewnede lawol subaka hande o jeetato jeeyaɓe e Benno Bokk Yakar ɓen kam gandama heddima tato ɓe noon poti ittede koye landaji lundo ha joni gartaten koye accident baɗɗo e laabi Sénégal hakkude Bambey kame Diourbel accident musɗo waɗi ɗon taw ko otoji ɗiɗi pelɓodiri jeeyi sababu yimɓe nayo mbasi en pittali mumen yimɓe jeegomo gañimi hen gañande musɗe no fewi ko fate banggue konngudi maître Abdoulahi Wade ɗi yalti taw koye résioji oɗo saaha mo gonen hollirde wonande Ousmane Sonko ne ngakki rentade no fewi so tawi kaya ko nduɗo hen yaado e ngalɗo jabal ko wiya waɗi ko o gonɗinani kono kadi o yiɗani wutte teddungal mum itte kono ɓen jeeyaɓe e Pastef e hoore mum kolliti ɗin konngudi gonɗinani so tawi woni ko landa PDS gardiɗo haali ɗin konngudi to ikkada woni duɗal jaaɓi ha teddungal leydi Sénégal sukaɓe elevaɓe janggoɓe toon pelɓodiri subaka hande o kame dadiɓe hinde polisaɓe ngal pelɓodiral noon wona ko fate banggue bourse ni ñamde ni yarde ni ngakkede goɗɗum kono ala hewɓe e mabɓe huccodirɓe e ɓen jaydiyankoɓe ɓen janggoɓe ɓe kolliti jeeyi sababu seppo mabɓe oɗo saaha ko haɓade tuma mo Ousmane Sonko tuma toon to Saint-Louis Ndar guejdande maayo wonande ɗiɗo balɗe kala wonande ɓen tambiɓe weyoji kollitino hakkude maaje kaɗɗiɗe Ndar ha fenma Dakar kam e Ziguinchor kala bawɗo yo rentoma huule mawɗo no fewi woni ben peƴƴe mawɗe gonduɗe keneli ma teske e nder maaje ɗe kono ene gasa ɓen awoɓe ɓe Ndar gueeƴa kañumen teskaki ɗum jeeyi sababu nayo mbasi pittali men jeetato majji ha ɗo cuwata o yiite taw ko awoynoɓe kono bagasuji mabɓe jiitama jiilaw noon ene jokki ha oɗo saaha mo gondena goɗɗo majjuɗo toon to Madina Yero Fula ko jangguinowo kam tigui majji joni ken wona balɗe joyyi suwata o yiitede hedde tan kerol banggue hakkude leydi Sénégal kame Gambie haɗa ɗum gondena o yiitaka taw inde makko Jimba Ndiaye e wiide sehil makko mo yadano biteɗo Mbaye Sarr konon holliti oɗo saaha mo gondena laamu ngu nana dari darde mum fayodinde gam wadde peeje peccorɗe kala ha wawa yiitede so en garti e cimtola
lappola wala mbiyen ton cimtola Fouta Fouta taw koye Matam nde wonno département caggal mum hitande ujunnaji ɗiɗi wonno ko 15 lewru colte 15 février woni tan 15 février 2002 ko nden maître Abdoulaye Wade gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal jaɓani Matam wonti région timmuɗo no feewi leydi bertidi yanji ka ene fota wonde 100 kilométre hakkunde mum e toon to Saint-Louis ganduɗa hande jeyama e nokkuji ɓurɗi teskinede taw kadi ko nokku ndema awa gaynaka taw ko leydi belde liggade sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo mo cellal ɓaali leydi Mauritanie holliri kikiɗe hanki o jeenayi jiita enen jogui oɗo hen mborosa ɗiɗo mbasi pittali men nogas e joyo keeɓi cellal mumen so tawi ko hôpitaux ji tawiteɗi e nder noksode hoore muɗum kene wona 14 neɗɗo tampuɗo no fewi ene tawe e nder majje ene tindina en hande ala kala ɗo rokkiɗa fal ɗo lekki ronki wurde e wiide jagorɗo kalfinade taaridi mo leydi Mauritanie wa arti ko fate banggue ɓeeto golle toon to Adrar o holliti ceene Adrar kame ceene mum bertidi mum kala o holliti lorama toon kene fota wonde ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi leggal taw ko leggal bitegal palmier taw ganduɗa ko lekki ñameteki ko hen nebam tir yaltata ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo leydi Mauritanie kañumne hocci laana mum diwowa hanki gam yaɓande toon to jamen lamorgo leydi Tchad gam tawtorede jonde G5 Sahel fuɗɗide hande golle mum kam e janggo kala joni koye Mauritanie keddoɗen Sahara Média kolliti wonande fedde wiitende finance fonds international walliti laamu leydi Mauritanie kene fotto wonde nogas e tati piccal 6 million taw koye koppreje dollar nden sifande noon waɗi ko toon to jamena laamorgo leydi Tchad toon sifande waɗi ko fati e banggue haɓade ñaw biyeteɗo mboros coronavirus kam e oɗo saaha haɓade yolo waylo taridi nde jaam duumiɗo wawata tude e nder ɗeɗo hen ceene ha joni keddoɗen koye Mauritanie délégation timmuɗo taw ko délégation général inniraɗo tajour woni cetal ballowal no feewi arti yaltinde eɓɓoje mum oɗo saaha yiddeɓe ko wadde kene fota wonde force uji taw koye guure kene wona 137 wuuro nde wawata hebde ndiyam garɗam no feewi taw ene tawe e nder wilayuji 7 ko wona ɗum ko koye nder nokku hawdila sharqi kame hawdila garbi asab hafenma to Barakna Traza tegen toon to guiɗi maka beele ɓen kala mbawa hebde diƴƴe laaɓɗe timmuɗe ɓoyata ma golle mum puɗɗo no feewi taw kadi ko golle ballal taw ɓen ɗattiɓe maaje ɓe taw kadi diƴƴe mumen ne mbawa fooɗede sigge ha jomumen mbawa hebde ndiyam timmuɗam no feewi tawassula ɓe guitti délégation mabɓe timmuɗo hanki 13 ndiɗo hen lewru ne hen sarɗi yanke mabɓe mo alegane hen kadi cukko gardiɗo tawassul kam e sete timmuɗo no feewi toon to Ferala eɗen gandi Ferala caɗele ko fati banggue leydi eɗen gandi oɗo saaha yimɓe hewɓe haqqillaji men duttima ngaalu ko leydi ngaalu wona tan goɗɗum wona haydara ko leydi saabu hay jawdi daridi e hoore mum ko woni ngaalu ko kala wurata koye leydi neɗɗo ne ko wawi dañde kala ko leydi woni ngaalu mum ngun ngaalu noon ko ngun ngaalu yeɓano ha hande ɓen ɓe jeebaki yiɗɓe arde tettude ngaluji ɗin jooɗiɗi ɗum jeeyi sababu waɗino toon pooɗe ndure mawɗo no feewi ha ganduɗa kamɓe landakaɓe jehino toon gam yurno yaade caɗele gonɗe toon oɗo saaha nde jaam artata nde ɓeena jeyɓe leyɗele mumen mbawete tottede leyɗele mumen mbawa gollade leyɗele mumen taw wona woɗɓe joomen sembeji gara mbiya alay sagel koma tetta leyɗele janane ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en garte tawari suka gorko jaranoɗo e duuɓi 17 kam tigui wara toon to PK 11 Riyad mo neksode hoore muɗum taw kadi yoɓi fittano ko bandi goto caggal nde o jogui téléphone makko bandi o yaddu téléphone o sali ko ɗon tigui on sokke makko laaɓi wattidi ko nawde téléphone o waɗe ladde haɗa ɗo gonen suwa taw yitede kanko siko noon ɗon ɗo wullanomo luka ƴiƴam ne yalta e makko mo fayi galle mabɓe ko ɗon o yani caggal filmoɓe e legal ngal nde noddi sapeur pompier ko noon kadi noddi police ko ɗon ambulance arinimo ko noon o yalti aduna on baɗɗo ngal ɗon baɗalo haɗo suwa taw jaggede jagorɗo mo leydi Mauritanie celal ɓalli yaltini kene fotta wonde 12 ambulance
ngam oɗo sa ɓeydude nden ka e kisala wonande coupe d'Afrique 20 ans puɗɗiɗo hanki e nder a noksat caggal hanki nde Mauritanie holliri couleur culture mum woni fina tawum e nder oɗo henna stade woni bowal ɗo kippodiral waɗata hakkude kippo mo leydi Mauritanie kam e kippo mo leydi Cameroun ma artanen e ngal ɗon kippodiral musidɗo men Oumar Demel Diallo taw koye jayde meɗen jayde Weltare TV to banggue coftal ɓalli sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali wi wonande biteɗo wi wonande biteɗo Mohamed El Mawlud Ramadan o holliti taw yaltinum koye radio Algérie witende RAI o holliti wawi addude jam duumiɗo e leydi Mali tan wona piyande wona haydara goɗɗum ko jam sifande hakkunde sifande alsegil hitande ujunnaji ɗe 15 nden sifande joɗinde lulde mum lulde balɗe tati ton to kiidala ko nden sifande tan wawi addude jam e nder leydi ndi kala caggal teskede oɗe saaha mo gonɗen araray woni drapeau mo leydi Mali watti weɗade ton to weyoji kiidala ko wona ɗum ko sifande 11 toɓɓe woni ko haalda toon taw kadi oɗo saaha mo gonɗen wonande gollotoɓe Bamako walla gollotoɓe Mali nde mbawata artu toon to kiidal nde jadirangal wontata hakkude kiidal kam e Bamako kala ande ko nokku goto gostodiral ma en garto e ɗeɗon toɓɓe ngam yañade to Nioro joɗima hande fuɗɗima hande taw ko ziyara Oumariyu kewɗo waɗede kala hitande e ziyara Oumariyu kewɗo waɗede kala hitande taw ko gardiɗo fedde heɓlo sukaɓe Afrique Ceerno Abou Diallo oɗo henna ñalawma hande ene tawe toon fedde heɓlo sukaɓe Afrique ko fedde darinde ngam haɓade kala ko ene wiye jonde wasam gallaw kala ko ene haaɓe jonde wasam gollaw ko noonne kadi haɓade kala ko ene wiye humam binniyangagal ni to banggue mecce ni to bindol ni to heɓlo ni e kala fannuji taw ganda ndeɗon fedde rendi ɗum ko Mauritanie Sénégal Mali Gambie ko ɓen kuufi nde fedde président mabɓe ne tawe hande toon to Mali to Nioro du Sahel nde tawno kamɓe ñoronaɓe ɓe keedani hen caggal ko fate banggue heɓlo sukaɓe Afrique darnuɗo kuɓeji mum oɗo saaha mo gonɗen toon to kiidira noon tawe e leydi Sénégal taw koye keerol hakkude leydi Sénégal kam e Mali yidde heblude sukaɓe men guila sukaɓe men mbasataɗe to banggue mecce ha e banggue gueɗe ɓamtare ha e pinal mumen kala ɗon ɗo Nioro ɗo ɗum noon fedde heɓlo sukaɓe Afrique ene tawe ɗon hande e cimtol musidɗo men woni Hamady Diallo ma en garto hen ñalawma janggo ko fati e banggue ɗiɗo hen no ñalɗi diine puɗɗiɗi ñalawma hande 15 ton to Nioro to gawo yontere wargoji musɗi baɗɗe hellifaɓe walla mbiyen yontaɓe ton to gawo jeeyi sababu gouverneur de la région mo Gao holliti kuulal hirtolelo ngal hinde couvre-feu fuɗɗeto ko hande 15 nduɗo hen lewru ngam jonte ɗiɗi balɗe 15 fuɗɗeto ko 21 heures ha fenma 5 heures subaka ngam sembolinde nden kay kisala e nder région mo Gao caggal teskede ɗo saaha mo goɗen yontere yawtude seppoji mawɗi mbaɗin toon ngam sukaɓe hewɓe hollirde wonande oɗo saaha mo gonɗen wargoji kame biftogol e guykaji e bandiyagal ene heewi e nder région mo Gao ha joni toon to Mali keddoɗen finoɓe toon to Kulikoro kolliti beelema mumen no feewi ɗum noon ko caggal nde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli biyeteɗo Fanta Sibi caggal nde waɗi toon jillu mum fawi hayri mum adinde taw ganduɗa ko mahade hôpital régional mo Kulikoro mo jar mum jogori wonde milliard uji 12 milliard taw ko ɗo e duuɓi ɗiɗi o jogori gasde kanko on hôpital finoɓe to Kucila kolliti hen beelema mumen no feewi combat gulɗo diaw hakkude koninkoɓe leydi Mali kono ne kadi kame worɓe joguitiɓe armeji ɗum noon ko yaltirde masina faade jafaraɓe wurone ɓittiɗon ne wiye kuuɓi noon ko ɗon tigui ngal pellodiral waɗi yimɓe tato mbasi en pittali men ɓen tato wasa pittali men ko ɓen joguitiɓe armeji ɓen yannoɓe e ɓen koninkoɓe ko ɓen mbasi pittali men fiyande wonde ha yooɓi pittali koninkoɓe leydi Mali ko hanki sanga 15 heures ha fenma 18 heures nde fiyande waɗi ko nokku biyeteɗo teniku waɗi taw kadi waɗi golɗon pittol ko woni l'organisation état islamique taw koye nokku biyeteɗo
taw koye ɓuuro wiitengo jura noon ɗon tigi nden fiyande waɗi ha ganda koni koɓe ɗiɗo ɓe faama mbasen pittal men ɗiɗo gañima hen ɓen gañiɓe mbaɗama e hélicoptére nawama toon to Kenego beele kadi mbawa heɓoyde cellal mumen to Guinée Conakry teskede toon oɗo hen mboros garnoɗo toon hitande ujunnaje ɗe 14 ha yooɓi pittali yimɓe no fewi ñaw biteɗo Ebola jawɗo warde no fewi jeeyi sababu docteur wittiyanke biteɗo Sakuba Keita kame wittiyanke mawɗo no fewi waɗi jonde hakkude mum e l'OMS woni catala tammingal ko fati banggue cellal ɓalli windande nde ko ɓuuri yawde yaccade ngam ittude ɓen safroɓe e wittoɓe kame vaccin ji oɗo sa heñorade oɗo hen ñaw puɗɗiɗo feñje e nder leydi ndi puɗɗiɗo addude toon wargoji on ñaw noon o feeñi koye nokku biyeteɗo géré koyen ne tawe e nder leydi ndi banggue kerola hakkude leydi Mali hakkude leydi Guinée kame leydi Mali e nokku biyeteɗo gukke ko toon gorko goto wasi fitta ɗum no gase jeetati lewru maydulo no woni janvier o ñande go lewru février ndu o wira ko wona ɗum ko kene foto wonde yimɓe jeeɗiɗo jiitama ne jogui oɗo hen ñaw biyeteɗo Ebola hakkude jaarowo e duuɓi nogase joya hen nayo ko worɓe hen tatto ko rewɓe kono tatto mbasen pittal men ɗiɗo was pittal men ko rewɓe hen goto ko debbo jeeyi kulhuli mawɗe ɗo saaha mo gonɗen taweteɗe toon to leydi Guinée Conakry sen giwi to leydi Guinée koto Nigéria paɗena to Nigéria pelbodiral hakkude leƴƴi ɗum woni ko waɗi toon ñande aljuma ha fanma aset jawtuɗo hen o taw koye jeere ibado nden ngal pelbodiral noon hakkude leƴƴi ko hakkude leñol biyetegol Hausa kame leñol biyetegol Yoruba ɗiɗo hen leƴƴi ɗiɗi pelbodiri ha waɗi yimɓe 10 wasɓe hen pittali men taw koye haare musde no fewi jeeyi sababu horejo leydi ndi woni Mouhamed Buhari rima khalifaɓe diine aada kal ne mbawata tawtude wonande ne mbawa tawtude gouvernement fédéral mo Nigéria kamɓe kala ɓe ndenda haare mabɓe noon ko haɓade kareli leñomago tawiteɗe nder leydi Niger ngam leydi Nigéria ko leydi kewdi kareli ha tenti kareli hakkude leƴƴi woni haare leñomago armée leydi Nigéria holliti elmini ngandiji ɗiɗi ɓurnodi ɓattade Aboubacry Shikawi woni gardiɗo fedde wiitende Boko Haram taweteni toon to Nigéria ɓe joɓima ngandiji ɗiɗi mawɗi no fewi hen goto wiyete ko Abdoul Abbas hen goto wiyete ko Abdoul Abbas goɗɗo wiyete ko Ibnu Habib ɓe ɗiɗo pittal men joɓa nokku biyeteɗo Toura takkiya ene tawi e nder bango e hoore mum ɓe kefti toon armiji jonɗi no fewi e wiide koninkoɓe leydi Nigéria to bene ko fati banggue sumgoji jogorɗi wadde toon ndeɗo hitande woni 1 lewru avril ɗo tan e lebbi ɗiɗi walla min ɗo tan e lebbi ɗiɗi wonande sumgoji jogorɗi wadde toon landaji ɗi kala ko nogas ɗi gonno ko fati banggue catala seni oɗo sa holli kame kuura ɓe celinima ɓen kala haydi tati oɗo saha candidat uji tati ngoodi ƴamoɓe lefol laamu hen goto ko Patrice Talon horejo leydi ndi landa muɗum landa ɗimma ka ko landa yay bonni e gardugol oɗo saha mo goni woni candidature mabɓe ko Rakiya Madungo woni on ko debbo e landa gorka biyeteɗo Joël Avo kañumne ko landa démocrate ɗiɗo en landaji tati goni jaɓanaɗi ko fata banggue ƴamgol lefol laamu to Burkina Faso ñande 11 nduɗo hen lewru février to Ouagadougou ambassadeur mo leydi Maroc ko biyeteɗo Youssef Salawi kam tigui yana gaña e hoore ɗum noon wi ko mbi noon ko biyeteɗo Ousseynou Tamboura kam woni joguiɗo konngol gouvernement o holliti Alpha Bari kam woni jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi oɗo saha holliti maɓe ɓeydu ndenka e kisal e ɓen joɗaniɓe leyɗele mumen toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso toccaɗa yiyi hande jonde G5 Sahela woni leydi Tchad, Niger, Burkina Faso, Mali, Mauritanie ɗeɗo hen leyɗele tati ndendi mbaɗi ndeɗo hen fedde haɓade worɓe joguitiɓe armeji haɓade
pelle ceɓɓitiɗe haɓade ko fati banggue bandiyagal tawetegal e nder sahel yo kala ɗum jeeyi sababu hooreje leyɗele ɗeɗo henna joyi woni hoorejo leydi Mali ba Ndaw hoorejo leydi Niger Mohamed Issoufou hoorejo leydi Burkina Faso Rochmar Christian Kaboré hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Wuldo Qazwani e hoorejo leydi Tchad Idrissa Déby Itno ene wondi e khalifaɓe Afrique naɓe kononne kadi e wonande hohoɓe taweteɓe toon to France kononne kadi e fonnode tawtorede gardiɗo Union européenne fonnode tawtorede gardiɗo leydi France ɓe dañani tawtorede ngam oɗo saha rentade ñaw biteɗo coronavirus ma tawtore jonde hande nde e vision conférence woni kuccam to banggue ɓoggi internet haala mabɓe hande noon ko France ma ɓeydu kominkoɓe mum taw koye sahel yo ngam haɓade joguitiɓe taweteɓe hen ko wona ɗum ko maɓe ɓeydu nden kay kisal ɓe mbaɗa ɓeto mabɓe ɓeto hitande oɗo saaha mo goni G5 Sahel to yarata ko wona ɗum ko hoorejo leydi France e rima ɓen ɓe dowrowe yontaɓe fulɓe taweteɓe saheliyen ɓe nde mbawata tawtorede ndeɗo henna jonde toon to ñamena lamorgo toon to jammena lamorgo leydi Tchad jonde nde noon ko jonde hande e janggo kala ma en gartoy hen so tawi en keeɓi wonko keɓɗen e jonde mabɓe nde ma en garto hen so jomiraɗo hodiri to RD Congo to ne kadi Robel mo ADF yoɓima sappo e goho fittandu jamburu yoɓima pittali tati koñinkoɓe kamen sappo e goho fittandu jamburu ɗum waɗi koye itri noon ne tawe e nokku biyeɗo Ndaliya ɗum noon ko fiyande wande toon to Rwanda hanki jamma waasi chef d'état majeur armée leydi mum jaranoɗo e duuɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi je capanɗe joyyi e jeenayyi jafuɗon andaka noon hokko yoɓi fittandu makko waasi koye hôpital Kanamba ko toon o waasi fittano makko e wiide kalfinaɗo konngol armée leydi ndi andaka noon so tawi woni yoɓi fittano ko mboros goɗɗo hande e aduna walla ala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi hen kikkiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en